coftal ɓallimen Aissatou tedduɓe on calminama e kuuɓal on jaɓɓama e yewtere coftal ɓalli men booli ba haali ɗum kankone o weltanama o yettama ko haalete hannde fijoji mawɗi yadunaro paali paari jafoɗon puɗɗinoɗi guila jonte ɗiɗi hannde timmata alete hannde noon toɓɓere men waddi yowi ko e darde Afrique naaɓe ɗi fijoji e hikka Moustapha Beraf hoorejo dental pelle toppitiɗi fijoji mawɗi adunaro e leyɗe Afrique hiisima médaille uji walla mbiyen DCW ɗe ɓiɓe Afrique keeɓi mamin gatto hen joni ko wona ɗum men kal kadi so diwi Afrique atleteɓe diɗɗe goɗɗe mantiniɗe ɗi fijoji walla mbiyen leyɗe goɗɗe gam yewtidde ɗe toɓɓe noon en jadat e Mamadou Fall Dieynaba Sow e gollidiɗo men Abdoulaye Diallo tedduɓe bisimilla bisimilla lawol gongol ko adi foof noon ko jowtude yettude heeɓe karalagal ngal Sara Doumbouya e Malang Sonko beltanama bismade yaadiɓe men yewtere nde Dieynaba Oumar Sow a salminama a salmitama Aissatou en calmini hettiyankoɓe kala eyi anne Mamadou Fall a wiyama bisimilla ma a salmitama sohna Aissata en calmini kadi hettiyankoɓe foof Abdoulaye Diallo a weltanama eyyi kay Aissatou weltanama alle a salminama heɗiyankoɓe refi fulfulde fo mi wi on e fuɗɗoɓe tedduɓe ko hannde fijoji mawɗi adunaru ɗi timmata ɗo e yamɗe 19 weleweleoji walla mbiyen feeto mawgo ene waɗa ɗo dingiral Stade de France Amadou Baro Ba hawnaki ma won toon kañum nana heblana gon welo kono ko adi ɗum o tawanoma jonde nde Moustapha Beraf hoorejo pelle toppitiɗe kala ko yowiti e fijoji mawɗi adunaru to e leyɗe Afrique o waddi jonde e nantinoɓe kabaruji ɗi e hande subaka kanko Amadou Baro Ba omo tawno toon keɗoɗenmo o ɓami kongi Moustapha Beraf. La participation africaine à ces jeux a connu limore athlète Afrique naaɓe ɗi fijoji olympique ɓeydima so yerodirama e limore mabɓe to fijoji Tokyo faltiɗi en keeɓi dese 39 ɗo e Paris to Tokyo heɓunoɗen ko dese 37 wadde ɓeydare dese ɗiɗi teskama hikka tawe gol athlète ɓe Afrique naaɓe ɓeydima saabu hikka ko ɓuuri ujunere athlète ɓe gari tawtorede ngo fijo olympique ɗum no holla limore nde ɓeydima fodde nogas e temederewel fou so yerodirama e fijoji faltiɗi to Tokyo e mbadi koptidinde athlète ɓe Afrique waɗi golle lobbe ɓe jaɓɓama jaɓɓugal rewgal lawol kala ko fewti e hokkugol visa e ko wawi webnude garal mabɓe e tawede ɓe e ɗi fijoji waɗama fuu rewi lawol ɗum noon hay e leyɗele joguiɗe caɗele e fannu diplomatie athlète ɓe mabɓe wallama no tawtore e ɗi fijoji olympique foof rewnama lawol mbiɗa yetta mbiɗa jarna hooreɓe France naɓe fou saabu yuɓɓingol ɓe ɗi fijoji mawɗi e rewɗi lawol. Féliciter les autorités françaises et féliciter la France pour ces jeux magnifiques et exceptionnels. On woni Moustapha Beraf ko Amadou Baro Ba noon firi kongi makko kankone o yettama o wi ɓiɓe Afrique naaɓe atleteɓe Afrique naaɓe mbaɗi golle lobbe kono sen garti e ko haali ko ujunere walla ko ɓuri ɗum ni Afrique naaɓe tawama hikka fijoji e nder ɗum DCW 39 keɓama so yerondirama noon e fijoji batnoɗi to Tokyo e hitande ujunaji 2021 ngol kam en keeɓi ɗiɗi ɓeydima hen mati ɗum famɗani 39 saabu so leyɗe Afrique ɗi foof ndendinama kañumen keeɓi ɗum hande sa ƴetti waɓe no États-Unis ko kamɓe gardi e limtogo eɓen jaare e DCW temedere e nogas e jeegom fitti tan ko sa sowi limo DCW ɗemin sa sowti limo DCW ɗemin keeɓi laaɓe mum tati ko ɗum États-Unis heeɓi famɗani o wi golle lobɓe kono min e yiyandam ɗum ene famɗi Dieynaba Sow min mi hono mbiɗa ni mi yadani e Moustapha Beraf sabu kanko o wayi kono ko jonaɗo ni sababude ɗiɗi ɓeydima hen fotani wirude meɗen en dañi walla en jonama hen sabu kono ɓuura ujunere athlète yaaha kono ɓuura 50 leydi yaaha kono wona 50 Afrique 50 leydi ko hayso wona ɓen foof jeehi kam Afrique no woori ni e leyɗele jadɗe e kono tolno e ujunere athlète yaaha gartira ko tolnari hay 49 en dañani won leyɗele ko wayno Sénégal kono noon ene wayno Afrique ko ɗum woowi ko ɗum woowi yaade potite mbaɗe ni ene arta
artirta ko heewi Afrique foti diwde ɗon foti diwde ganda wiyede ɓe jeehi ɓe gaddi ɗum waɗa foti diwde ɗum noon ko keblugol ngol ha doni ko saa fof ko hen garten keblugol ngol manki way kan kamɓe koɓe yahoɓe tan waɗoyde tourisme wala mo yaade ɓe gartani leydi hande ko wayno Sénégal haydara artirani leyɗe ga sa ƴeewi hay Afrique ko wayno Botswana wona waɗi en ko wayno Kenya Jeynaba foto yejjid eɗen jogui gayde athlète Cheikh Tidiane Diouf o wi kanko o ɗumɗini record makko o wi kanko record Sénégal o ɗumɗini ɗum mana athlète ɓe Afrique athlète ɓe Sénégal meɗɓe yaade fijoji mawɗi adunaru foof sino artirno ko médaille o wi o dañi record par ce que médaille wayri ɗo guila holde en ko ɗum fonno wonde kono sababu nde oɗo dañiɗo mi ɓennima ne moƴƴi ko record mais sa ala médaille ala ko firti neɗɗo yarata ko dañde médaille kono leydi fotninde Sénégal hay médaille goto Mamadou Fa an mate ɗum woni yande ma eywa gartirani médaille wona Sénégal tan leyɗele jeeyaɗe gartirani médaille ene keewi Seydi Tall nan to Diala Burkina artirani ala Guinée en keɗima ɗo ene yontere yawtude nde Amadou Barrow Ba won mo ƴettuno ɓi Guinée Dieynabou Joli Ba onne ko e banggue lumbogol kankone ko farnorto woni wonde o jooɗinoma kono kankone o record Guinée e banggue lumbotoɓe o waɗi ko Guinée naaɓe meeɗa wadde e fijoji eyyi min yiyandame ɗo ko batte jangde woni so en ƴeewi ko fati batte koɓe gaddani Afrique ko fati batte médaille uji ko eɗen mbawi wiide eɗen jarnoɓe saabu ɗum sa ƴeewi woni Jeux olympiques ɓen ɗo e oɗo en dañi hen ko ene fota médaille uji ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗiɗi tan fawama hen haysono ko goto sa haysono ko médaille goto sa eɗen mbawi wiide ko ɓuural saabu ɗum voilà ina yaari yesso so tawi ko ustino eɗen mbawi wiide ɗon noon en gadda kono ɓeydima médaille uji ɗiɗi ɗum ko goto ɗiɗaɓol ngol kadi so en ƴeewi affaire médaille uji ɗi ɗon kadi ma batten hen jangde no feewi saabu ɗum sa ƴeewi so wiyama Jeux olympiques a haali joni États-Unis dañi médaille uji kewɗi kono Jeux olympiques Jeux olympiques woni discipline uji kewɗi ɗi ganduɗa e nan hen Afrique naajo yeyata mo ganduɗa en daari gam o foɗodire oɗon discipline ɗum kadi ene jeeya hen ma mbaɗen hen haqqille kadi ko fati e batte ko foɗodirte ko won hen ko ganduɗa ko ene heewi nan toon foɗodire a yiyata hen a yiyata hen athlète mo Sénégal ɗum ɗon foof noon koko eyyi a yiyata hen Afrique naaɓe walla a yiyata hen Sénégal naaɓe ɗum foof noon so gasi koko ganduɗa ene jeeye ko ƴewete gam haalde won wiyede Afrique ko ɗum dañi ko fati ko batte médaille uji ɗon noon no mbiɗɗani kadi eko fati e batte performance uji ɗi en nani Cheikh Tidiane ko wi ko ɗon noon min gila e ko ganduɗa ko ɗum fati e yewtere men garanal ngal mbimi moon Afrique no keblinten athlète uji men ndi eɓe jaaha e ko fati e batte Jeux olympiques foti ƴeewede Jeux olympiques hebletahebletaawtude tan ko mbiɗa ko min nani athlète o dillata koye taekwondo athlète malinajo Ismaïla o wiyete Ismaïla Koulibaly o wi kanko lebbi ɗiɗi o hebli fijoji ɗi lebbi ɗiɗi min jii kadi goɗɗum ko ɓuuri hawnade Nigéria najo goto yeehi ene tawe adodiral puccel jamdi ɗum woni dognude vélo o wi kanko o tinano ni hani tawede e hirodiroɓe ɓe o tinano nde o ari ko Allemagne diɗɗal Allemagne luuɓimo vélo omo yettaɓe o waɗi windande e Twitter X omo yetta diɗɗal Allemagne gal woni ko mbimi ko rek Abdoulaye koko fati batte hebluden rek no keblinten hersinaki inde Afrique eyyi ɗum ena hawni Aissatou ɗum ala sago ɗum ena hawni eyyi kono no wiyatno ko jiɗnomi ɓeyda adami ɗo arde gandam dalma Aissatou min mi yadani yiyande Mamadou Fall e kadi Moustapha Beraf ko wi ko mi yadani kongi makko holɗum waɗi min ni mi yadani kongi makko sabu kanko mo Moustapha Beraf siftinde kanko ka uddital ɗi fijoji olympique waɗno yewtere
e jeenyankoɓe eno tawano e jeenyankoɓe RFI o wi fandare athlete ɓe Afrique naɓe ɓe ko heɓude médaille uji ko fanɗi foof médaille uji 50 ko ɗum o wino ɗum woni fandare nde fandare nde médaille uji 50 ɓe ari hande hay 50 médaille uji ɓe heɓani o wi ko golle lobbe ay a wona golle lobbe ti sa ƴeewi si yerodirama kadi e fijoji olympique ɗi Rio de Janeiro hitande ujunaji ɗe 16 athlete ɓe Afrique naɓe heɓuno kadi ko ina tolno médaille uji 45 ay wadde ɗum diwi ɗum laaɓi ɓe heeɓi 30 ko ustora e kanko to banggue heblagol o wino kadi ɓe heɓuno ko ina tolno milliard uji 2 kalis dollar ngam heblade ngam wallitade ko yuni athlete ɓe 50 ngam ɓe wawa sembinde darde mabɓe e ɗi fijoji on alhaali ni Abdoul ay athlete ɓe hewɓe eni kala mbiya kañum en ballitaka no haniri ni ngam wawde heblude fijoji ɗi ko e kongi makko mi tugni kanko ko ɗum o andini ka kongi makko ɗum o suuti ka kongi makko o wi athlete ɓe ko ɓuuri 50 ɓe heddiɓe athlete ɓe woɓɓe no heeɓi bourse kono na bangge kalis tan wawta wallitade athlete ko fati e heblagol goɗɗum kadi Aissatou sa ƴeewi Afrique ko gila hitande 1960 woni 1960 caggal nde o e éthiopinajo yineteɗo Abebekila naɓi deso médaille kange gila nden Aissatou ha hande Afrique wawa heɓude ko médaille uji 50 no mbirɗa noon États-Unis heɓa ko ɓuuri temedere hikkeɗon Chine ara kadi ha Australie France Afrique ɓe ko ɓaɗi athlete ɓe ujunere ko ɓuri ɗum ni o wi ko ɓuri ɗum te sa dari so Afrique Kenya kam wakkilike par ce que Kenya hikka ɓe heeɓi ko médaille uji 15 eyyi si yerodirama e Tokyo ɓe hewno ɗon 10 no wayde kam Kenya wakkilima te sa ƴeewi fannu goɗɗon ko no wiye tan ko banggue dogugol ɓe ɓuuri hollude koye maɓɓe ne woodi te ko leyɗe Afrique hirnague ɓuuri hollude hoore maɓɓe wonno Sénégal Côte d'Ivoire e jiino yaari noon wonno Burkina Faso oyi Mamadou Fall wi joni won compétition ɗe ganduɗa en ngala hen paɗe seeɗe i oɗon jana e dow athlete ɓe Afrique naɓe tan kono won komin mbaɗi de ala kay en janani e dow maɓɓe koɓe ballani koɓe gollani ko yiiɗen kon ko ɗum wonɗen taskade Aissatou en janani e dow maɓɓe kono koko jiiɗen kon hay yakaranoɓe e banggue médaille uji mbaɗon hande Hugues Fabrice Zango Burkina ngol kam o yiyani hay goto famani holko waɗi ɓerɗe ɗen tan ari wono Kenya mbaɗon hande hay ko Côte d'Ivoire Marie-José Talou kañum ne yeehi ha timmal kono hari mo habba ɗo mi ayi o heɓani e goɗɗum ɗum kadi on haali ɗo e satu wano Cheikh Tidiane Diouf an yaha ɓe heɓlama yaha ka fijoji olympique mbiya mi addan desewal ngal kono kam wona kanko tan haaɗi ɗum kay haalɓe ɗum ne kiya kamɓe soɓe jeehi ɓe jarani sa dañani pirata becce ko seeɗa mo dañɗa ko ɗum tan o dañani goɗɗum beele kanko ko ɗum wonno fandare makko ɓe jahani ɓe jarani hebde desewal kamɓe yoɓe tawtore fijoji ɗiyam ɗum ana hersini so dañino desewal o wiyatano eywa Côte d'Ivoire kam kañum heeɓi desewal Cheikh Tidiane Cheikh Sala Cissé kono kanko habbano heɓa médaille kangue ne woodi kono no wayi foof kam Afrique naɓe ene mbawi farnorade golle makko en keɗotomo saabu suutino konngui caggal nde o heeɓi ngal desewal Cette médaille, c'était pour... ngal desewal ɓiɓɓe iwarnaɓe jeyngal ɓiɓɓe Afrique fof eɓe mbawi hoyɗude ko jaabowol wonande hoorejo leydi ndi kooliɗo sukaɓe Botswana o hanki en ji kamɓe e relais 4x400 o kamɓe goni ɓe keeɓi desewal kalis ɗum woni médaille d'argent ko wona ɗum kanko lestide woni o heeɓi e dogoɓe fannuteɓe 2 métre o kanko heeɓi desewal kangue Soufiane El Bakali mo Maroc ne e ujune 3 métre heeɓi hay Zambie heeɓi hay Cap Vert heeɓi Zambie heeɓi Cap Vert heeɓi ha
an tawon mo heɓani wallahi min tawoni mo heɓani ane Ouseyni Tall e banggue fof ko koyngel ngel ne Maroc heeɓi dese walla bronze eɗen mbawi wiide kamɓe ne toon ɓe mbaɗi toon golle lebbe holno jiruɗon kadi en kaali haala en jani e dow atleteɓe ɓe kono banggue ko golle pewɗe ɗe kadi ene hani manten wadɓe ɗum ɓe hono jiruɗon ɓen eyyi ɓe foti mantede no feewi no mbirumini tan kono noon ma mus no feewi hen sahaji min mboɗo namdo hooram mboɗo wiya est ce que jeux olympique ko gonga ko aduna foof rendata toon kono est ce que jeux olympique no fijo ngo fawira ni est ce que Afrique naaɓe eɗen mbawi dañde hen wune ɗeɓe gui dañde hen ɗe ɗum kadi ko namdal par ce que sa ƴeewi hande no mbirumi ɗum so tawi en ƴeewan ɗum no fewi tan ma en jaa ma en dañ ko ganduɗa ko ɗum woni médaille uji ma en gartu kono dañen kono fota e médaille uji temedere ma won hunde musde no fewi saabu ɗum won hen compétition ngaji ɗi ganduɗa a yiyata hen ɓiɗɗo Afrique ɗum kadi ko so gasi ko comptete hen kono ɓiɓe Afrique naaɓe ene keewi ɗon de min no eɓe keewi ɗon kono won hen discipline ɗi ganduɗa yettaki ɗo yettaki Afrique ala Sénégal kadi en kanani tinnade e discipline aji e fannuji ɗi ganduɗa ene waɗa ɗo ene ɗum tagui mbimi est ce que jeux olympique o no waɗira ni e oɗo saaha eno Afrique yarata hen ni so tawi ko ni jarten hen est ce que ma en dañ hen ko guiɗɗen ko Afrique foti tinnade ɓeyde compétition aji onon son jii hande oɗon jii hande en jii ɓi Kenya goto yeehi dogani Bahrain en jii woɗɓe Afrique naaɓe so tawi kay ene haale kañumen ene mi siko a fama namdalal ngal wona affaire dogdu aɗa andi dogdu e ko batte football e batte basket foof ina anda nene Afrique mais won hen discipline ji sport ganduɗa ko fati e batte voilà won hen ganduɗa ala ɗo ala Sénégal joguiɗaɗi tinnoɗa hen a wawata dañde athlète mo jaaho mo ganduɗa ene wawi darade ko fati oɗon discipline a wawata dañde ɗum sikku ɗum ko Mamadou Fall ko woni yalde kon ɗum ko toɓɓere wonde hande min hande yiyandan sa ƴeewi ko ɓaadi athlète ɓe ujunere Afrique naaɓe tawtorama e ɗi fijoji olympique e leyɗe jeelu hande ɓurani leyɗe 15 adduɓe médaille uji ɗi sa daari on fan ɗon an tigui andayi wonde darde maɓɓe nden na ɗum ɓe habbanno no mon fani Afrique foti ɓeydade udditade ɓeyda discipline par ce que sa ƴeewi coftal ɓalli waɗa compétition ngaji poɗɗodira e nder ɓeɗon ujunaji jaaɓe ɓe poɗɗodirte koye discipline ɗi ganduɗa leyɗele wonɓe toon ɓe taw toon ɓe kamɓe fof eɓene poɗɗodire oɗon discipline kono noon hande won discipline ɗi ganduɗa athlète uji Afrique poɗɗodirtaki hen donc ɓe mbata dañde hen médaille uji ɗin discipline ji saɗi ɗuuɗa hande sa ƴetti yeru Sénégal ko athlète ɓe 12 ewa kono hay athlète goto addani médaille hay mais enen discipline aji ɗiɗonen hen o wiyete canoë kayak natation ɗum fof Sénégal no tawano hen Sénégal no tawa hen won hen fannuji ɗi ganduɗa fannuji par ce que sa ƴeewi saabu ko ɓaadi athlète ɓe ujunere ala kam sikkude tan ko darde maɓɓe ɓe daraki no ɓe foti darorade ɓe ballaka probléme enen poti andude awani ko moƴƴi mbiya ma soña en ballani ɓe so jii Louis François Mendy sa yi ko windi ko tan e X aɗa andi o woni caɗele makko o wallaka guila nde wi ɗo champion d'Afrique ko rokka wadde en jiyata wonan he ujunaji nogas en jiyata Afrique baɗono min mi wawata famude Aissatou guila 1988 hitande ujunere capanɗe jeetati guila Amadou Diaba guila nden ha joni Sénégal ronga kam heɓude médaille bronze maro awoɓe ɓe ma wallu min keɓa baɗo eɗen jogui lewuji ɗi lewo marchandi walle mbaɗo no teɗirina Maroc no hanno yawtere ɗo Maroc sen ƴeewi Nigéria 96 ɓe yano ka ɗiɗaɓal timmode ka neɓal timmode ka e mondial on ɓe arno ha ɓe ƴetti desewal ngal Maroc fo no habbino Maroc kay ngol ko Maroc e ono saaha noɓe keblino ni ina moƴƴuno ene fewno kono oɗo saaha no jarɗen ni woni ko moƴƴani ɓe keblana ma yettode puɗɗen heblade ko keddore
e fuku cengel ɗum woni basket hakkunde États-Unis e France ko États-Unis noon heɓi desewal ngal hay hande e banggue rewɓe ɓe hanki ko worɓe ɓe wonno hande kadi en jinani tan ɓe kawdiri kono noon ha joni ko France hawa darde États-Unis kañumne e banggue fuku cengel ngel ene tiiɗi saabu guila hitande mbiɗa sikki hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeegom ha hande ko kamɓe kawata e ɗi fijoji hono jiiruɗon ɗum matene waɗa ɓe mbawi hawede hanki te muusino hay hande ne muusino hakkunde diɗɗe ɗiɗi ɗe e muusi États-Unis kay eɗen gandi so wiyama tan ko fate batte basket haqilleji fof jaato koye mabɓe France kadi nani waɗa ko wawi so en ƴeewi hay Jeux olympiques ɓendo somi jumani elle kadi ɓe jeehino kadi ha e timmorde nde kamɓe ɓe poola kadi wadde noon wiide hankkadi noon États-Unis kañum fawi junggo ko fate batte basket ɗum moom ala yidondira Stéphane Coly kay haala mone foti haala gila ɓe jaaha noon gila doggol ngol yalti yimɓe fof mbi ko ɓe jahata ko rewoyde sa yi Soudan ko nde Soudan foti e mabɓe yimɓe puɗɗi ɗumninde e mabɓe seeɗa kono gila doggol yalti yimɓe fof mbi États-Unis kam hay goto wawa ɗumnindeɓe Soudan ɗo banggue basket noon yimɓe kadi hakkillaɓe ɓe garta e Soudan seeɗa saabu ɓe mbaɗi kammene koɓe mbawi hay rewɓe ɓen e banggue basket o ne Nigéria yeehi ha nayeɓal mi suusa wiide kam mi suusa wiide emin parnoro ɗum saabu guila nane ko ɗum mbiɗon haɗo min parnoro ko wayno kono Nigéria hikka France kadi France tinnima saabu États-Unis ko gonga hay si tawi ko ɓuuri duuɓi nogay e kamɓe jogui desewal ngal France woni rewɓeɓen e worɓeɓen fof ɓe tinnima ne woodi tedduɓe ene wayno noon ko keddoroɗen heewani mbiyen tan kadi banggue fuku koyngel ngel kam ko Espagne Espagne Ousseyni Tall nano fiya becce guila nani ne wiyami ko Espagne mbinomi kañum heɓata desewal ngal diɗɗi Afrique naaɓe mbawa hebde saabu min mbino yontere yawtude nde ko hawnaki Maroc e Égypte ene mbawi yaadude ha timmode kono ɗum waɗani saabu ko Espagne heeɓi desewal ngal miɗo habbino Maroc aɗa habbino Maroc Espagne miɗo habbino hakkude Maroc e Espagne ka timmal ko ɗon habbino ewa joni kam fijoji gasi ha laaɓi wala tan heddi hen hankkadi ko hande woni timmal e yamde 19 sigo kadi welinde Simone Biles hay ɓi Algérie oɗon kadi mbiyen franco Algérie saabu France naaɓe noɓe mbiyata so weeli kay ewa fijoji kam gasi ha laaɓi hikka aadi tan hokkama e hittande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeetati de to Los Angeles hade nden ɗo e Sénégal fijoji sukaɓe ɓe ma mbat e hittande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom tedduɓe ɗum timmini yewtere nde min dokki on aadi aletarore min jetti noon heɓɓe karallagal ngal ha e yewtidiɓe men on jarama